Banndiraaɓe yiɗɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, hettotooɓe ngol ɗo lefol, eɗen ɗo e wuro meɗen Kara Woyndu. Jamma alkamisa ina hawri e 9 lewru colte, walla mbiyen février 2023. Eɗen ɗo e damal juma mo wuro meɗen Kara Woyndu. Tawi ngarɗen ko hawritde garaangal ceerno meɗen, kilifa meɗen, heewno o waɗde ummaade e gila Alhaji Mamadou Saydou Ba. E nde fuɗɗi arde ɗo e wuro meɗen Kara Woyndu e hitaande 1962, woni 1962, o ari o yamiri wuro ngo, o hokki ɓe juma, o fawi haayre, yehi haa aduna ina ɓosa, ina yaha. Golle ɗe ina njokki, ina golle, yimɓe ɓe nana mbatta heen hakkillaaji. Ɓe ndari darnde tiiɗnde, golle kadi paayodinɗe no feewi. Ɓe mbaɗi oɗo juma mo nganndanɗaa hoore ma ko pattam lamo, kadi ko paayodinɗo, ko jooɗɗo e nder jumaaji. Ko hono mum weeɓaani hannde e oɗo yonta e nder oɗo diiwaan mo ngonɗen. Tawi kadi ko wuro wonngo e jeeri, kono noon ko wuro ngo ngannduɗaa hoore ma manngo tigi rigi, ko wuro teeriiwo. Ɗum noon so tawii golle baaɗe ni ina ngoodi to bannge diine, eɗen nganndi ko ɓeydaare, ko ɓamtaare kadi no feewi. Ɗo jooni jooni o noon, Ceerno Jalal en cuwaa yettaade, ɓe ummi toon to Leelnde e ɓene laawol. Ngarɗen tan ƴettirɗen hono ni ngam famminde banndiraaɓe ɓe golle ɗe ngoni koye fuɗɗeede walla ngoni koye dara, koko darana no haaniri ni kadi no fotiri ni. Gila noon ngarɗen ɓesngu Kara Woyndu, kamɓe kala e mbaadi kuuɓal eɓe ndarii darnde tiiɗnde. Eɓen njaɓɓi ñalawma o, eɓe njaɓɓi kadi ceernaajo o, eɓe padi. Ɗo jooni jooni daaɗe ɗe nana toon ɗo, eɗen nganndi ko almuɓɓe ndarii ɗoon ina njima. Eɓe njaɓɓo ceerno meɗen, Ceerno Jalal Diine Ba, mo nganndanɗaa hoore ma ummaade Alhaji Mamadou Saydou Ba haa yetti ceerno men, Ceerno Amadou Tidiane Ba, yo Allah wele ɓe kamɓe kala. Hannde kadi e oɗo sahaa ko kanko ƴettiti lappol ngol, kanko e wondiiɓe makko e denndaangal yaadiiɓe e banndiraaɓe. Ɗum noon ko musidɗo mooɗon Amadou Abdoulaye Ba waɗno oɗo vidéo. Mi salmini on, mi jaarni on kadi, mi weltaniima on, mi yaafniima on no feewi.